Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Summa salatu wa salam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Musibbe julbe wombe ndarde Muhammad bari mahin kangesa. Salmini on salmina ul Islam. Haray ko andingol kala wondo e ndarude mahin kangesa Muhammad bari o arti e hore jam. O tawti kadi be ngure nden e jam. Allah subhanahu wa ta'ala mutawata hay hunde la ko ronki onewna ni on tigi yahi onewna ni on tigi kadi on tigi arti tawti be ngure nden ga hino e jam acci kadi be ngure nden to hino e jam are dun don ko bural ngal Allah subhanahu wa ta'ala wadani en yettira mo ngal Allah subhanahu wa ta'ala are kadi ko hikki don ko tobbere wonde importance nden tobbere ko hundu woni nden ko fi ko ko fi wundi kam ebe karamokobe men karamokobe ginefu na karamokobe pita ma labe ma mamu ma dalaba ko karamokobe ginefu karamokobe fi yewtobe fi dina l'islam haray koko hebi be do dun do ko hunde nde tawata hay goto wawata wide kanyum hebata dum itay ko sokegol annabi kanko Yusuf osokama e annababe go wobbe warama sitawi kadi ko yimbe attibe en wono Ibnu Taymiya en be do kadi fo osokama yani kaso jumbul ken no be wirta nan ko olof hada mi do weltano be sukabe fulbe wombe leedi Senegal ko mi yahi do teddungal e hore teddungal wallahi yimbe be muyda wo ayyei yeso makko ngon giggol ko maram makko wandi giggol sudota ko momi fotti woko teddungal e hore teddungal wobbe faalete jettugol lan naburaka mum tel mahara ko be welti ko me yidi kon tel mahara ko be yidi on tigi dun do ko Allah wadi subhanahu wa ta'ala na gandal mi mari na jawdi mi mari na ngari ko Allah subhanahu wa ta'ala wadi e berde yidube yidube gonga ben yo yida na fi goddum go mi weltani on ko lutti do joni ko me woni me yahal ko gine konakri don kare men tori Allah subhanahu wa ta'ala yalla okusabu mojjo neuna yahugol amen don kadi Allahumma amin hare ko fi ko yowndiri oustaz taibou ba en yiido be waynike be yaade udditogol jolirde kamen mido jeya e noddanobe fi hebugol numero mabbe fi o mosiddo men wondo France de jolirde men udditande Guine fi yo be yahobe presentobe tawe ha Allah subhanahu wa ta'ala wadi dun do wawi wonirde no be wawi yade ganinga aden nani hibe maison central are no min ko mi wiyata o wiyete do cerno nuhu ko apullo ko mi pullo be karamo ko be do kadi ko fulbe are ko mi toroto ma an cerno nuhu ami dandi da heda de video janni kala video mo wadi haydoto dun non on mi do felliti kadi ko mi wi e ma to hunde wotere mimi bezwe naki ya windanan goddo ni salitation ni fus torika mami jeejima wota a windanan wota a noddan mi falaka relaxion hakkunde an ema e wawbe won wawda relaxion hakkunde an ema e wawbe won wawda mi falaka mimi bezwe naki ya windanan fus kangan don do jetini mi ro an torori ma lillahi wa fillah wata windana ni assalamu alaikum wata windana ni bunzu wata windana fus paske min mi da neddo wawdo won wawdano nongo mi hulata ma no wala de gonga paske fusala ko wawandala ko wawdano gasa ko simido wad ma goddo yaw hibbombudi be jetta on tigi be soka paske Guine ko dun jama holuri Guine ko marbe ben holuri ko yawgol yoba mbudi hibba milionji fi imiliugol goddo dun do ngenen fulbe ben wobbe men no jogi on ambition don no jogi on ide don no jogi dem bernde don awa min kom toroto ma lillahi wa fillah wata windana wata nodda mi anda ka jeyrada sina ko men tun ko a Guine ko a pullo mi bezwe naki relation hakkunde ngema torike ma mi jeejima sida mari problem an o sa tayib daare no regulo ton kono kanta min winda gollam
ma nuddu gollan telephone mi tonga dun no mi hirsu mi bezi wennaki mi nyama nama non sapur damari amara mi mi andadu lamari amara a andadu awa mi bezi wennaki apelma bezi wennaki mesazma kunu hanki mi yi mesazma da windani la assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mi yi kadi ojoji ko addan dalam o suka wietedo ko honno ko abdullahi ka ko no o garabu do oustaz taibou ojoji ko addan dalam journal mi mi bezi wennaki dum fof mbezo naki milandaki makari adana interest ala ngara e medo tako faltike are ko minna ma ankerno no fi alla e kala wawbe wono wawda mi bezo na contact mo parce que hande guine ko marbe ben holore ko yawgol hibba jawdi kalamu hande ko mi woni hombo babe en elaz umar 100 3 etages mabbe 3e etage mabbe koza jabirama no yawgol jonna lamu gumbudi liba dole miskino gine ko non leedi ndi fewnduri en tori no Allah subhanahu wa ta'ala kanko Muhammad dumbu ya mo Allah wadi fendo do yeso gine yembe ben fu Allah yudum do iw si wana do Musa Tayib tay woni goddo toñi awa himo fota noddede o nyaawe kon harna arangol on digni tum vip naba tawa don jetti dolle mburi e jonni lamu goddo rawdutugo julirde tawa ko sakkitorta ko maison centrale alaikum torato ma tum anciero nuho video do dande da hedade lan hay stay ala hedade mi tori kala hedido andudo cerno nuho mardude oustaz taibou problem fendudo yo nabam mo video do wata windanam besoin naki message ma besoin naki salutation ma laisse moi tranquille mi doa kam fos mi anda ma hay fotu den do mi anda kam woni kari no gasa non are andila bayda darde lan min non mi anda ma besoin naki den do are ko mi tori kadi ne fulbe ben fo immo den tarude enen hande fulbe ben ko buyi e men weltoto si goddo hebi ella si tawi karmo ko jo wadi ella ko jama wandu ko neddo wana o alla wana o annabi wana o malaika wana o sahaba wana o fusko o bashar ko be wada ko e ko be hebi ko si ko sifa annu hebuno dum do ko wallahi are are karje ko warino la are non tigi ma yino jokka goddo ha jawde makko fo perdo jokka goddo ha teddungal makko fo libe jokka goddo ha haybe dono ko mo yawade yawomo hara ha joni am bernde ma buttale on yahi ka course supreme on yahi ka nyaawete to fo be inni menen e ko nyaawa do ko min joni timo gonga dun do yonali fi a registrement inna da porte plainte fi a registrement ko yimbe nyol wadira menace de mort fu swadaka ko himbe nyelo wada menace de mort hay hunde ya hali wiyagol hibba mbudi fitu onti hande watti yaltu goddo yahada itta mo ka fami makko wallahi Allah subhanahu wa ta'ala no jodi hare non kala wolo fi dina woni wiwdo onon gine imme daro don tan accitir dum muradu ni barakallahu fikum.